Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto mbela. En ngari haa hannde jokkude ɗo e deftere wiyeteende Sa anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa. Nde winndi ɗum Idrissa Alpha Sow. Hanki noon en ngarino haa en njii ɗanngal geelel hono musidɗo mum Bayalo. Ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Bayal fuɗɗi amande ngaynaaka koye maayde kaw mum Birom. Bayal ronki yejjitde o ñalawma. Kaw Birom koye jaargaaɓe diiwaan o jeynoo, jawdi makko meeɗa jogdude. Nayi, baali e beyi, ko njiiɗa heen fof, cikkata ko ɗum o ɓuri heewde e goɗɗum ɗum. Ɗo hiirde hiirenoo fof, so heewɓe jawdi en ina limetenoo, ko kanko wonatnoo hoore. Nde o lelii omo Muusa, miñiiko noddi julaaɓe mbele wooda ko yeeyi e jawdi ndi nawa mo o safri o. Ndeen o tini ɗum, o waddi heen haa o ummini hoore, o wii, "Mi yamiraani hay gooto yeeyde jawdam." O woni e fuynude rafi o, omo wiya, "Ɗum ko pawle jontinooje tan. Pate haa ñande luumo nde coodinoyon mi poɗɗe pawle." O heddi omo siññina toni, omo dunka daande, omo duha. Jontinooje tan ene jari yeeyde ngaari. Kono o anndaa jontinooje jeyaa koye rafiiji ɓurɗi waawde yooɓaade pittaali aadee en e nder winndere nde. Yimɓe fof kaali haa tampi, kono kaw Birom wii muk, joorngal memata keccal. O sali haa yoori, o waddi heen fitina. Tuggere koye ɗe balɗe tan, heñaare alaa. Ñande luumo nde, Bayal huudi law fayi luuma, o yetti jeere gila yeeyooɓe cuwa wertude njeeyguuji mumen. Gadiiɗo wertude o, nde fuɗɗoto leemde njeeygu mum, tawi Bayal jiimi e makko. Bayal wi, "Aɗa jogii poɗɗe pawngal?" O wi, "Mbiɗa jogii kay." Bayal wi, "Yeeyam heen." Jeewo wi, "Muñanam seeɗa, hami haljita leemde." Bayal wi, "Tinno wallam tan, ko mi goppuɗo ñawɗo ina muusa." Jeeyowo turti fayi e jowre sahuuji mawnde ina wonnoo keeci mum. O woni e iirtude, omo waglita haa ɓooyi, o hawri toon e nofre sac nilon daneejo, danewol gabbingol e cooyol, sabu ɓooyde ɗum e naange. O gakki laabi tati, sago sorti, o sayti, o ɗesi denkaade, o darti. O turi, o woni e sippirde e kabbitgol saagol, hangol haɓɓiti, o yaltini toon heedo. O haɓɓiti heedo o, o duufti toon burel mawɗo ina uddira perméable. Perméable ngal ina dada gaaruwol siila. O turi, o ŋati gaaruwol ngol, o wuufi ngol haa ngol leppi tuuti, o wukkiti, o waɗi cegeneeji makko, o waddi heen haa fiɓnde nde fiɓti. O fiilti gaaruwol ngol, o itti perméable ngal, o werti ngal e dow hippoode kees warga, o junniti heen burel o, poɗɗe cari, boɗeeje, daneeje, oole, todde e ko nanndi heen. Ari e junngo makko he jowre nde, o iirti, o wagliti, o suɓi heen poɗɗe nayi daneeje, baɗɗe diidol hakkunde. O fooɗi ɗoon sac puro, o fiɗɗi mbo, punndi ruuyi, kanko e Bayal fof ɓe ngoni e togñaade ɗo jooli maɓɓe njaadi, o woni e dunaade, omo duha. Ɓe yeeyooɓe sahuuji mbaawa hay fiɗɗude sahuuji mumen haa laaɓa, enen fof en kirsi Simon. O seeki e saago seekitannde, o soomi heen poɗɗe ɗe, o weeɗi Bayal. Bayal itti kaalis, siŋlini, fawi e junngo makko. Ɗe poɗɗe moƴƴe njeymami ɗo. Ko ɗe mbiyete ñokket walla yar cella. Kono Bayal ala tuma, o woppi ko jiimaɗo, jaabaaki mo ni, falti pale, falti pele, watti e laawol faade wuro. Nden Bayal heedani wuro mumen, o nani oolel bojji, o hetti, o yenana ko wuro maɓɓe ɗi ɓamori. Fitina e kulol maaɓi mo, o fii lofu ngooru, haw naati galle Kaaw Birom. Galle ina wi teɓ yimɓe, rewɓe ina mbaɗi moɓɓolon, moɓɓolon, ina muurni misoraaji, ina mbadda heen ɓura sewde daande. Won heen ina ngaskina, ina limta wuurɓe e maayɓe ko ɓooyi. Sagataaɓe ina mbuɓɓa koye e cuuɗi, ɓe ina ɗuggira ngalguuji walla ina njuuto laɓɓe. Gulaali e luukaali, seernaaɓe ina karto, ina mbaajo. Juulɓe nduttuɗe e Geno, ko kanko jeyno o arani. Bayal faandi suudu ɗo kaaw mum woni ɗo, siññere nangi mo, koyɗe makko njaaɗi, o ronki yaade, o dari, o woni e gergertude, o mbonnaaɗo. Bayal woni e ŋaañaade raŋalde, haw duufdi toon njuulaayu. Nde yimɓe njettoto e makko, tawi o yowi junngo, o artiriki e reedu, ki waɗi tol, o yowi gonngol, o artiriki kadi e reedu, ki waɗi tokket, o yowi tataɓol, hawre worɓe njettiima, ɓe kooli mo ngolo, ɓe cippiri haa ɓe purli e leydi, ɓe mbaddi heen haa ɓe njoƴƴini mo, ombo bikkito, ombo fetta koyɗe. Nden o deeƴi, ɓe ndewñini mo haa nder galle maɓɓe, o leli, ɗoyngol wi mo cas. Nde o finoyi, o yi junngo makko ina tami haa tiiɗi. O tini e ngo leppi. O tamti ngo, o tawi poɗɗe o soodoynoo ɗe ina muññi haa ɗiggi, warñeende ina saayni ɗe, ina wonti booci daneeji e newre makko. Ko ɗoon o yiili hoore, ko ɗoon o yiili hoore, gite makko mberli gonɗi, o saɓɓiti, o dunki daande. Kaaw Birom yehi. Bayal ronki yejjitde o ñalawma. Sahaa e sahaa fof, ɗum artat e makko, o wona e miijaade ndu incuru, hakkille makko wona e awde naamne ɗe o ronki jaabaade haa hannde. Holko haɗno Kaaw Birom yeeyde e jawdi mum ndi safroro? Holko jawdi aduna nafata? Mbele jawdi njahoori ko ngalu? Ko Bayal anndi e ko annda fof, omo yenana Kaaw Birom kam ronkaani ko safrori. Sabu so ngalu makko hiisaama, o jeyete ko e ɓurnooɓe dañde e nokku o fof. Kono mataw Kaaw Birom anndaano ko jawdi nafata. O faamaano jawdi ko luɓal aduna. Wonde fof seernaaɓe ɓe ceeraani e haalde e waajaade. Kala nde jonnde jooɗi, eɓe ciftina yimɓe ɓe. Ceerno Yero ina heewi wiide wonde neɗɗo jeyi e jawdi mum tan koko rewri e Geno. Kono ɗi waajuuji fof alaa ko nafi. Yimɓe ɓe nani ɓeydo tan ŋottilaade e ndi jawdi aduna. Ñande Kaaw Birom sankoto, Ceerno Yero alaa ko hetti, o tampata waajaade, o haaɓata reftaade ko haalno. O wiya rewrude jawdi mum Geno noon fuɗɗorto ko e hoore ma, ko mbaɗɗa e reedu ma, e ɓanndu ma, e cellal ma. Ɗum firti ko so Geno luɓiima dañal, a fotaani jiimde e maggal tawa heege ina ñoota reedu ma, walla jiyaaɗo makko jowitiiɗo e ma ina loro heege, ɗomka walla rafi tawa safraaka. Kala baɗɗo ɗum ko ñaawdoyoowo e Geno janngo. Neɗɗo noon, mbo waɗanaani hoore mum, waɗanta jinnaaɓe mum, saka waɗana ɓesngu mum walla banndum, saka koddiiɗo mum. Mi haalaani noon ittude heen sadak walla askude. Joomiraaɗo toowɗo o wiyiino nulaaɗo mum tedduɗo o, haal neema joome waɗan ma o. Haalde noon ina jogii mbaadiiji keewɗi, ina woodi ko haaldete ɗemngal naata e nofru nane. Ina waɗi kadi ko haaldete gollal, ɗum koko yiyetoo, so a waɗii tan ma yimɓe njii, waɗde a haali sabu faamaama. Annduɓe ina kawri wonde Geno ina yiɗi yiyde e jiyaaɗo mum neema mo waɗani ɗum. So Joomiraaɗo rokkiima neema, hollir tawa a faandiraaki heen faarnoraade walla ɓurnaade e dow tagoore makko. Ɗum ko e yettude mo jeyaa. Goram Ceerno Yero haali haa watti woyde. So tawii neɗɗo ina ñaawdoya e jawdi mum janngo, min Bayal mbiɗo waƴa hooram, kono mbiɗo waƴa Kaaw Birom Bari. So mi ƴeewi tan Kaaw Birom no waano heewde jawdi ni fof, ko noon o waano loraade kanko e galle makko. Kono wonaa kanko tan, hono Kaaw Birom en ina keewi. Ko ɗum rafi ngo, ko ɗum rafi renndo ngo bonɗo. Yonta garɗo fof yaɓɓata ko e pele ardiiɓe ɗum ɓe. Ñemmbude mawɓe mum ina moƴƴi, kono yataw ko ñemmbetee ko, koko nafata. Jiggaade kadi bonaani so tawii ko jiggaa ko ina adda ɓeydaare. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ma taw ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Naaten ɗo e ngal ɗo damal, ngal haalata ko ɗanngal Bayal. Ɗum noon ko e haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.